bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe PD TV caggal yettude Allah en juule rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam en calmini en kofnima en ñaguima duwaw en neldi duwaw dendagal yeeɓiyankoɓe men kamɓe kala teɓe goni en eɓe goni yo jaami kisal wone mabɓe en gaari e kattande mawlana moubarak Allah subhanahu wa taala hayso tawi en goni wayruɓe plateau no fewi en gatti tigui rigui en pleine forme tabarakallah machallah ko yettude Allah no fewi yaadude hen noon e mawɗo meɗen mo ganduɗa ko kañum woni mawɗo ardi bonnan on wiyete ko Abou Gaye mawɗo Abou Gaye jaam Allah wiyetema eyyi jaam weeti jaam ñalli jaam hiiri ceerno Abbas salmitimama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe hande yewtere meɗen lewlal communication en wayno hande o yimɓeɓe piniri koye beele welto hay sinno tawi adana o won fayre jogano ko faati e kuule ɗe ganduɗa hono aɗa dawi to suudu sarɗiji leydi Sénégal député ji ko poti hen haalde kono ene wayno yuppande Farba Ngom de ene wayno riwti hakkillaji yimɓe to en artiri ɗumen ga en ɗum waɗi on ɗon wela sahaji ne weeli sahaji ne ɗesa ɗumen e sahaji ne ɗesa ɗumne kono noon ma en eto tan yewtide hen e bandiraɓeɓe fodde ko pamɗen e nder guila e naggal ngal ha goppirgol ngol eto-ɗen kadi ƴewde famminde hen bandiraɓe hakke ko pamɗen hen ceerno Abbas ko noon tigui mawɗo Abou Gaye Allah jarama jarama kono elle plateau en hewno wadde tokoroma Abou Gaye Abou Diop mbaɗandi hen kadi won ɗo felmoyi aɗa andi wiya ko laggu aɗa tan won ɗo yeehi laggoyade maɗum jogui indi wiyeten laggu nden windi yan hoorema ka aɗa andi mo wiya laggu maro ka andiranum laggu de sa andiranomo andirmo ɗum wiya Abou Diop laggu ko noon tigui mawɗo Abou Gaye Allah jarama a jarama donc mawɗo Abou Diop woni mawɗo laggu en tout cas ko noon mawɗo Abou Gaye wi ma en gar e toɓɓe tati ɗi ganduɗa hoorema tabarakallah machallah hande walla ha ni nayyi ganduɗa ma enen jiiɗi yewtude ɗum e bandiraɓe woni gopital Farba Ngom ma en gar hen ma en jaaha toon to assemblée nationale woni suudu sardiyankoɓe en ganda hande eɓe jogori darnude woni wodde ko wiyete ko kuulal article L29 kam e L30 ƴeewen holno ɗum yarete e on ɗon fannu ɗin kadi ma en gaɗa toɓɓere tati ɓe nde woni coalition Diomaye président kañumen jadani ha goto e ko ganduɗa ma ko ɗum woni ko tigui rigui forcing mo ganduɗa ma hande député ji majorité nen jiiɗi wadde ɗum toon to assemblée nationale ɗum yalti hanki e conférence de presse mabɓe caggal majjum appel mo ganduɗa ma ministre de l' intérieur erima ɗum wonande landaji ɗi eɓe joddo ɓe jewta kono le FDR wi kañum ko yahata henete ɗum noon ma en gartu e ɗeɗo toɓɓe nayyi so Allahu lamɗo jaaɓi noon toɓɓere men arwoniri woni ko beela no mawɗo Abou wi ni woni goppitgol Farba Ngom beela ko hunde tijjanode walla ko hunde nde ganduɗa hoore ma fonno ɗum walla ni holko nanggunom holko aduna dogen sako dartoɗen mawɗo Abou Gaye eyyi aɗa andi ko Farba Ngom ko hande o wonno hankadi ñalawma makko cakkitiɗo e prison eyyi saabu guila o nangga hitande fawde ko tumano e makko ko wona ñawore wona hettede ko fati e majjum wona haydara so wona hebde ɗon tan nanguede ɗon tan saabu ko min wino tan mami nanni prison min nannima prison gasi min nannima prison ko yinnode haddema jeeyede mi tawi mi wawa haddema jeeyede donc waɗama recours aji demande uji de liberté waɗama fofof no woni han hakkude procureur et juge e chambre d' accusation iwito fati gayen so o waɗini han o ya wattani en kono eɗen keeɓi haqiqa kam e yontere yawtude nde woni chambre d' accusation holliri wonde kanko Farba ko yo woppire ha laaɓa ceer saabu kala ko tumano e makko haydara hen ala ko woodi ko 1.25 milliard wiyano yeehi ha arti e téléphone aji ɗiɗi wonande ministre de la justice Yacine Fall ko haali e nder ɗiɗon téléphone aji ɗiɗi woni ko gandanɗa hoore maɗa ko nawano to procureur wi wonde kañum ƴewata ɗum ɗo par ce que fate alhaali téléphone aji heddi ko Farba woppitama ñalawma hande o woni ko tijjano Farba mawo yi boowal kono noon jiigol Farba boowal woni ko addanta Pape Malick Ndour nadde kañum enni ɓuuro
manam di fait que ɓe goppo Farba Ngom ɓe jiiɗi ko uddoyde Pape Malick Ndour par ce que uddugol Pape Malick Ndour ngol ko hade yimɓe surtout e politicien ji surtout kadi e APR naaɓe hoto hakkillaji muɗumen gonde e nanggal Pape Malick Ndour yo gon e goppirgol Farba Ngom nde tawno hakkillaji fof ko toon ɓuuri heedde ko politique woni ɗon gueɗal gongal hengal ko faati e goppirgol Farba Ngom ko hakkillaji yimɓeɓe yo gon e goppirgol Farba Ngom kono hoto won e ko woni assemblée nationale ko ñalli manam ko woni koye wotere to ko ñalli assemblée nationale fenade wonde hono e lawɗinede nde eɗen gandi kanko fenade eɗen gandi ko doolago eɗen gandi ko fof woni e nder majjum kono wona ko woni gonga eyyi e ɗum ene jeeya e goppugol Farba Ngom ngol e ko heddi ko Farba so tawi tumano ko kalis arti hay téléphone aji ene anda Farba hankadi ko goppeteɗo saabu holko woni ɗum holko woni Farba nani e nder kaso tawrama ene jogui téléphone aji Farba wawa nannude téléphone nder selil muɗum wawa téléphone wawa nadde toon holko woni ɗum no gandirta Rebeuss min mi waɗi Rebeuss a andano ɗum ala anni mi waɗi Rebeuss mi waɗi enquête aji nder Rebeuss wonko ganduɗa hoore ma noon mi haalta mi naati nder Rebeuss sa ari won on so tawi a ari no yumma jibinirnoma ko noon ɓordeteɗa ha laaɓa ceer hay morso takkota koye maɗa ala ani sa woni gorko sa woni debbo cong mbaɗeteɗa e oɗon cong mo mbaɗeteɗa comcima tekkil par tekkil kala ko ɓorninɗa koko linkñitte ƴeewe so tawi ala ko moggini e nder hen so tawi woni ko kalis lime ha timma waɗane notier déposé Aboubgaye nde nanggade tawama ene jogui temedere nde nani tawama omo jogui feggere nde ittama tawama omo jogui montor o haɓɓirama marque montor o e fof rendinde kala ko Aboubgaye jeeyi haɓɓe faye nokku waɗe e nokku goto totte kalfinaɗo nokku o kañum renanta Aboubgaye hande Aboubgaye yaltoye fof walla hande Aboubgaye sohloye fof so tawi noon woni ko won on responsable ɓorogol muɗum ene jogui ɗo haɗata kono noon kam koko fuyette ha laaɓa ceerno haydara ala ko woppete mum donc oɗon wawa nannu toon téléphone heddi ko hol nannu toon téléphone ɓe mbi wonde ko goto e vigile aji ɗi kañumen tottimo téléphone aji ɗi on ni ga nana nangga nan toon nangga wadde noon kam Farba haydara ala ko eyyi heddi noon ko jomum so tawi nanggama toon wadde ko fotani wadde ma woni ko haare ma woni ko dugdaɗo ma woni ko ƴettodiraɗo ma woni ko ni ma woni ko na ene jogui fannu no pinirte nder toon eyyi kuugal fawo e nder muɗum gongal ko wona kuugal nanggugal mo toon ngal joni no ɗum ɗo fof so tawi ƴeewama tawama woodani holno jomum waɗante wattinte tan koye woppede heddi noon ko goppugol Farba wonko somino e nder hen holko somino e nder hen somino e nder hen ko en nanggui oɗo ko nanguirnoɗen mo ko pop hay dar hen ala ko tawɗen ina woodi joni noon holno mbatten mete eɗen mbawi finde subaka tan mbiyen wonde en goppimo tan ko tumano e makko fof haydara woodani ko hunde hamninde fodde hitande fawde aɗa nangui neɗɗo aɗa nangui kilifa famide aɗa nangui neɗɗo mo gandanɗa hoore maɗa wiyani waɗani so tawi a nangui ɗum ko doolago nanguirɗa ɗum joni holno jaltirta e ngal ɗo nanggal ɗum wonno saɗede mabɓe holno Farba woppitirte manam hol peeje peccoɗe ɓe daɗɗat hol peeje daɗɗeteɗe ha Farba wawa woppede heddi ko Farba goppugol muɗum mete Farba woppete tan yaaha lawol walla Farba so woppama ene wawi portude plainte pourquoi on nanguiri kam ɗum ɗo on bonni indam on takki kam fenade on pawi kam guyka on pawi kam janf on pawi kam fofof kala bonande on pawi e dow hooram ɗum ɗon fof on tawi woodani minen ndeɗon fenade alay saago mi laɓɓinto ɓandam donc somi faami Farba ene jogui possibilité wadde porter plainte gandanɗo hoore makko kañumen gon nangunoɓe ɓe min de mbaɗa sikki ɗum tumnoɗomo o kam binoɗo wonde ko gujjuɗo o min kay sa takki kam guyka wona mi nanguete gonga so tawi a takki kam guyka mi nanggama ɗi holko woni hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang takkude wona ko takkunode Mame Mbaye Niang janfa Mame Mbaye Niang noddimo e sariya ɓe ñawdi Mame Mbaye Niang liɓimo gonga joni noon holko heddi mais c'est à dire ɗo différence o woni ɓeɗo ko kañumen jogui hande foof hay so joguimi mbimami heddo tan kayke ko gueɗel ko min wawma ɓuurma doole mbaɗa jooɗe wudduma tan goɗɗum ala hen kono kam gonga ala hen ko heddi ko noon
ko duwanade Farba Ngom e ɓesgu muɗum e yiɗɓe mum e sehilaɓe muɗum hande o Farba ala gaño e nder leydi Sénégal so wona Ousmane Sonko goto woni gaño Farba Ngom e par ce que kanko oɗo no wiyatno ni kadi e ngal Ismaïla won wiyete man da Ismaïla won Podor najo ɓeɗo han goni añɓe Farba Ngom mais a wimo ngal to e wona ngal he kanko Ousmane wona ko yo mettu tan ñanden holko wino wona wi ko yiɗa Macky Sall o yiɗa par ce que o wi ko e won gasi ko hono ɗum tan neɗɗo kala ko mbiɗa tijjo aɗa wawi wiyede ko ɓuuri ɗum tawde ka cakkuɗo pulaar wiyata won cakkuɗo anda ko fawande won mo mbiɗa o won mo mbiyanɗa ɗum nanɗo soppini welaka ko mbiɗa ɗum ko ala ko wawe maɗa so yonti ene jaaboyoma jaaboroma ko weli fitan oui c'est vrai mais comme par exemple hande Farba Ngom libération mo heeɓi o aduna fof presque pratiquement nin welti ha ko ɗon wawi hadde holno jiruɗa est ce que foti hankkadi umma ɗo yaha Fouta par ce que Fuutankoɓe aussi tampi hen nen cabbimo no fewi eyyi ko gonga Fuutankoɓe nana cabbimo ɓundunkoɓe nana cabbimo jeerinkoɓe nana cabbimo Farba hande o ko mbimami ko o ala gaño e nder leydi Sénégal walla e nder aduna o gaño makko tan ko yimɓe ɗiɗo fami e hande o Farba ɗo woni ɗo hande o galle makko natotako Allahu akbar par ce que ko puɗɗiɗa yiide ko a yimɓe fe ko yimɓe gila damal cour suprême yimɓe noddodiri téléphone aji jeehi live aji nana mbaɗe yimɓe dokkodiri aadi paye galle makko e fofof kono noon ko wawde tugnade e avocat ji makko ko kaali ko maître Doudou Ndoye e wondiɓe muɗumen eɗen jarno ɗumen e darde muɗumen gila ɗum fuɗɗi koko dari lang ha hande o Allah rokki ɗumen wude hay sinno tawi Farba Ngom heeɓi koko wiyete wonde ko liberté provisoire ko en eɗen gandi kam darde mabɓe nani hen ɗum ronkanoma hanki ronkano hecci hanki kono hande ɗum ɗon dañama mais jaltugol ngol aussi aɗa andi kanko eɓe mbino yo yertoɗoyde e mbiyaɓe takkanoma bracelet kono ɗo kam han kadi hay bracelet o haɓɓanaka par ce que e ɗo o haɓɓanaka bracelet en tinan taw par ce que kam ko liberté provisoire o heeɓi e nder liberté provisoire oɗon mo heeɓi en nani ɓe kaali o perdani mandat makko mairie o perdani mandat makko député ala anne ok hay wonande wuttiɓe ɓorno on arti par ce que ñandena cour suprême wi ko yo wutto yo ɓurtin wutto mbimi hande o kamɓe avocat ji ɗi ɗoɓe jalti déclaration moɓe mbaɗi ko Farba ene rutti heddade maire Agnam Farba ene lutti heddade député Allahu akbar faami donc firti ko kanko Farba ɗo yalti ɗo o wawa yaltu tan o guidde o faya Fouta commune makko ok alay saago won wonɓe ɗo ɓe gandanɗa hoore maɓɓe o foti rendude belamma o ɓen mbawa yaadude makko ha Fouta kañumen foof won hen ɓe gandanɗa hoore maɓɓe ko ɗo tan mbawi haadde ɓeɗon hay sinno ko ñalawma goto balɗe ɗiɗi ma waw joɗade ɗo o wawa yindirde muɗumen seeɗa ha usto heddo noon ko Fouta ko ɓe ƴeewa ñalawma moɓe pottoyta toon oɗon ñalawma noon mbaɗa andi ko kattude wonata mais est ce que on ñalawma joni comme par exemple an yiyande ma est ce que o fotani tan jaɓɓede no kala no lamɗo fotno jaɓɓirede o jaɓɓiri hon dan ɓuuri ɗon aɗa andi Farba wonko Allah rokki mum gila nde ɓe goni e laamu ha ɗoɓe goni ha hande o ɗo yarata ɗo en wonko Allah rokki mo ko gandanɗa hoore maɗa weeɓani Allah no rokki Farba teddugal Allah no rokki mo wune Allah no rokki mo omo jaɓi Allah omo heddude e neɗɗagal makko sa ƴeewi hande o won konguɗi gonɗe wadde répété e nder réseaux sociaux ɗi joom janggo jogui janggo ko neɗɗo ko hakkille andal faami Farba ko ɓoyɗo wiidemo wonde kañum ene jaaɓi Allah ene gonɗini Allah kala ko Allah ñaawi e dow hoore makko ko ɗum woni ko wona te ko ɓuuri ko hawnade hen min Farba ko nanga ko joni ala fof ɗo nanɗa wiyede wonde ɓoggi ɓernde nde dilli ha komo salta ala Farba salihani par rapport e wonɓen nangganoɓe ɗon dogi pay Ziguinchor nangganoɓe ɗon dogi moloyi clinique Souma a faami nangganoɓe ɗon dogi moloyi banggueji goɗɗi wal nanggaka ni ko nodda han dog nde nodda han dog mais payi clinique Souma kolliɗi wonde e posone yuppama e muɗumen oɗon min kam ɗiɗon analyse uji nawanoɗo extérieur donkumi yoɗi gartu mais wonno hen avocat ji makko Clédor Ly aussi kañum ne yihine hen toon joni namdoɗe Clédor Ciré mete ɗum ɗon arti résultat ji ɗi garti walla ha joni koye analyse uji ɓe goni ɗum ene foti namdede par ce que en jii ñanden directeur santé o famde mo joma waɗi limogé o wona on wannomo consulté
wanno consulté Sonko si si kañum wanno rapport muɗum wonde posone ene yuppa e Sonko jonno posone ene yuppa e Sonko so tawi ko ɗum tagno ɗum nomede tawama posone yuppaka e makko kay ittere aɗa sikki ɗum ittimo ɗon ɗum tan goɗɗum ala hen ko noon mataw e hojomaji ɗi jogui en tout cas ko ɗum weltare mawde wonande wiide aussi dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen kamɓe kala teɓe mbawi wonde ene ɓe goniri e vraiment ko rendude mabɓe weltare vraiment libération Farba Ngom aɗa andi ɗon ko wayno Abdourahmane Diop en Abdourahmane walla Abdoulaziz Diop mo ganduɗa premier adjoint maire Agnam darima hen darde wonde fayde ko wayno Ablaye Ndiaye a faami de ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa dariɓe tigui tigui ko wayno Siley Seck en woni Siley Ndiafane jaaɗo toon to Ndiafane Soro Kum kañumen fof ko yimɓe Farba ɓe gandanɗa hoore maɗa ko darinoɓe tigui tigui e saaha nde Farba woni e nangue hoore muɗum e saaha nde Farba woni e kaso e ha hande o enen gondi e welemo muɗumen donc ɓeɗon par ce que aɗa Ablaye Ndiaye aussi kañum dumbama heneti vraiment ala fof ko façon waɗata en duwonto ɗumen hay oɗo Abdourahmane Diop kañum Abdoulaziz Diop kañum hoore muɗum jagganoma e nder hen hay jagganoma e nder hen par ce que nde wiya wonde affaire téléphone aji en walla goɗɗum e kañum hoore muɗum wino wonde yo ar nangue par ce que hankkadi ɗum ɗo natti wonde jagade vraiment donc ɗum ɗon fof nani e nder hen hande o ko duwanade e duwanade dendagal Agnam naɓe commune Agnam no wurno duwanade département Matam kono noon kadi duwanade région de Matam duwanade Sénégal naɓe fof ɓe gandanɗa hoore maɗa enen ndendi e Farba oɗo ñalawma bela hande mbeɗa ñaagui dendagal Foutankoɓe so tawi vraiment Farba ƴetti lawol yaade Fouta yooɓe mbaɗ tertu vraiment tugganma tan Dakar ha yetto Matam yaro ko otoji tan aɗa andi Farba woni e kaso waɗi mobilisation mo seigne Saliou oye wino wonde ko 2 milliards Farba no woni kaso o wi ko 2 milliards yaltina waɗa mobilisé pour wadde mobilisation mais on assi on aussi on Farba fode joni noon Farba kañum woni e kaso waɗi mobilisation poɗɗo noon sakantuma noon nde yalti ɗum noon enen cabbi vraiment enen jogui jorto moƴƴo wonde une très bonne mobilisation ma waɗi vraiment gam tertade ɓiɗɗo mo ganduɗorma o ɓiɗɗo Foutanke mais o ɓiɗɗo Pullo oɗo ɓiɗɗo Jambar mo ganduɗorma ko ɓiɗɗo Sénégal naji daari darde lang kadi koko tooña vraiment waɗa ko ko wona ko ɗum garen e assemblée nationale hande eɓen jogori vraiment surtout les députés de la majorité en jiiɗi vraiment yawtinde ko yawi e ko yacci woni kuulal L29 et L30 ɗum ni aussi holko mbawɗa hen famille ɓe holko addi nde heñaare holkeɓe dogar aɗa andi poɗɗa namdade taw holko L29 et L30 yahara e oɗo saaha joni bisimilla holko yahara bisimilla yahara ko enen fof eɗen gandi humpani hay goto Ousmane Sonko inde muɗum ala e liste électorale Sénégal mais kanko wadde o wotani mi anda so woti walla o wotani kono kam inde makko ala e liste électorale Sénégal mais inde ma so ala e liste électorale a fotani wonde non mi anda so tawi o woti walla o wotani min kam ko kalnomi hen ko mi haalino ɗum mbaɗa heddino hen mbinom ko o wotani won wiɓe o woti joni kam mbaɗa wawi heddade e ɓen wiɓe wonde o woti mi rokka ɗumen gonga muɗumen kono mbaɗa andi kam ha ɗo jarani ɗo inde makko ala e liste électorale joni noon kamɓe ɓeɗo hol watɓe proposition o waɗi ɗum ko député ji Pastef naɓe koɓe joyo men da jeegom kamɓe mbaɗi proposition oɗo en holmo ɓe gondi koye Ayib Daffé kañum président groupe parlementaire Pastef holko ɓe mbi ko L29 et L30 oɗo ko kañum jeeyi sababu wiyede wonde so tawi a waɗi bonande a noddama e sariya aɗa ñaawe an a tawaka ñawore nde a jaɓani arde wona aɗa jogui gantu wona haydara ko a jaɓani arde tawtorede ñawore maɗa ñawore nde ende wawi ñawede caggal ma woni ko wiyete contumace ko so tawi ñawama caggal ma ko ñawa caggal maɗa ko ɗum woni ko heddoto a ala recours a ala haydara par ce que ka caliɗo e ndeɗon salande nde caliɗa e ndeɗo ñawore yande ndeɗo so tawi woni nde taƴama e lebbi jeegom a ala wullitango e nder lebbi jeegom ɗi taƴaɗi ko ɗiɗon lebbi jeegom kaɗatma jeeyede e suɓgoji bawɗi wonde fof a suɓotako a suɓetaki donc a suɓotako a suɓetaki firti ko indema ala e liste joni noon tawde woni inde makko alano e liste ko L29 et L30 oɗo yaltinno ɗum hen sababude ngal ɗon kuulal baɗanogal joni ngal ɗon kuulal yo itte
so ittama hankadi goɗɗo so tawi waɗi hono ko wanno ko ñawama hono ñaworde o ñawanode ko fawa e makko ko fawata ko e muɗum joni noon so tawi ɓe jeehi ɓe pirti ɗeɗo kuule ɗiɗi ɓe guitti ɗumen joni Ousmane holnde foti jeytede mete ko ɗon tan o nattinte e nder doggol sumgoji tawde inscription ngaji godani inscription ngaji wodani mais wori yejjir ko ministre de l'intérieur ko kanko suɓi ɗum wona ɗum kalmi wona ministre de l'intérieur haala he koko fati e loi eyyi noon mbimi ko fati e loi o ko eɗen gandi kam inscription ngaji ko hen inɗe yimɓe nannete e nder liste électoral joni noon so tawi ɗum ɗon wodani mere ko kanko tan subtante hono no subtinira ɗeɗo kuule ɗiɗi fawa e dow makko kanko tan mere ko ɗum woni ko waɗante inde makko nattini e liste o tawa ko hay goto meeɗa dañde e leydi Sénégal guila heeɓi indépendance fewde ñallangal walla ga e aduna o foof e par ce que aɗa andi waɗatma jogade jortu walla jogade haqqille ñawɗo e on ɗon fon woni comme par exemple ko saabi holko saabi ɓe guitti Jean Baptiste Tine ɓe gaddi mo ganduɗa hoorema ko kañum woni mo ganduɗa hoorema maître Bamba Cissé gonnoɗo avocat makko o maître Bamba Cissé wawa change constitution leydi d'accord wawa change loi ji leydi wawa change haydara ko ministre de l'intérieur ko ministre de l'intérieur ene jogui pouvoir uji ɗi halfina kono wona yaade ene change ya ɗum ministre de la justice la même chose ala ko wawi change ko wawi change ko assemblée nationale assemblée nationale joni noon mbimi wonde ko assemblée nationale wi ene change e L29 e L30 o a faami de ko ha kanko o wawa jeeyede e élection ngaji 2029 firti ko eɓe gandi kamɓe koye mabɓe kanko Ousmane omo andi kanko hoore makko élection ngaji 2029 o jeeyetake hen o fotata yantoyde e élection ngaji ko 2030 jooɗademo ɗo noon ha 2030 omo woni opposition ko hunde musde yo andu politiquement o maayi joni noon holko haɗatamo mayde politiquement ɓe ƴeewa holno ɓe nattinirtamo à partir de maintenant pour o wawa jeeyede e 2029 2027 et 2029 non 2027 ga ala ɗuma sumgoji mbatta non ma wat hay par ce que nden foti wadde woni municipal uji kono ɗum intéressani ko intéressé mo koko 2029 ok mais so natti comme par exemple so nattinama joni 2027 mo wawa jeeyede sumgoji après wona so nattinama ha yimi kay ko holno heɓuri nattinirede mais so tawi ɓe goti loi ji ɗiɗo ene mbawi waylade wona ene mbawi waylade kono noon loi ji ɗi koɗi mbayli ko foof wiya wonde ko hankkadi ko ñawano ko hono ɗum so tawi watti yaara ha no ko makko ko no yaarini so tawi wodi wattoyde eyyi so wattoyi yaara ha hono ko makko ko no yaarini ɗum ɓenni joni noon kanko mete ko ɗon o nattinte inde makko watte e liste électoral walla eɓe jogui kuulal gongal ngal ɓe gaddata ɓe vota tawde kamɓe jogui 130 député o ɓe mbaɗa forcing ɓe gadda kuulal ngal ɗon kuulal wona bawgal nattindemo e nder liste électoral o mais ko ɗum woni sababu ɓe jiiɗi hande wodde L29 e L30 noon woni ko mbimami ko ngal ɗon kuulal ngal ɓe keɓori wiide wonde eɓe gadda mete ma Ousmane waw jeeyede e sumgoji paaɗi a famide hol avantage gonanɗo hen ɓiɓɓe Sénégal naaɓe holko Sénégal naaɓe dañata hen holko Sénégal naaɓe mbasata hen Ousmane gila jooɗi Bassirou Diomaye Faye laami fewde ñallangal hande ala fof koɓe pawi e jeese Sénégal naaɓe ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo ko nafoore leydi ko nafoore ɓiɓɓe leydi ɓe gaddi tan kamɓe koko nafataɓe ko holko arrangetaɓe holko moƴƴe mabɓe holno ɓe jooɗorto holno ɓe duumorto hol kono kam ko woni population Sénégal le 19 millions ɗi ɗum kam intérêt muɗumen ngala e laamu mabɓe haydara mais yaddiɓe makko aussi pourquoi kamɓe à chaque fois kala ko ɓe kaali kamɓe ɓe gonɗin ɓayde haydara ɓe gaddani ça fait presque 2 ans joni haydara ɓe mbaɗani comme no mbiɗani plus les 19 millions de Sénégalais walla 18 millions Sénégal naɓe kañumen jiyani hay hunde joni holko saabi à chaque fois kalde ɓe gaddi haala yimɓe ɓeydo abbade mabɓe wood abbiɓe mabɓe horo wi ni wooda abbiɓe mabɓe wi tan kanko Ousmane kala ko yiɗi député ji wonduɓe makko ɗi enen jiiɗi ɗum ko ɗum woni ko ƴeetoto wadde kono so ruttanoma e population wallahi ma won ganɗo feɗendu muɗum ficca ɗum waɗi ɓe duttata koye population hande o ɗo ɓe manam ɗum ɗo joni an joni haqqille ma tonguno so tawino comme par exemple ɓe jinno ɗum waylude ɓe mbaɗa référendum ɓurno référendum ala ko hedde mayde mabɓe ko ɗo kamɓe ma laamu mabɓe gas ɓe mbaɗani référendum
par ce que référendum na keperto ala so ɓe référendum hanko ɓe pertoɓe ɗum kam ɓe endata ɗum ni ok eyyi ko heddi ko noon ko kanko Ousmane ɓe goni e ƴewande damal woni Ayib Daffé e yimɓe muɗum kañumen kanko ɓe goni e ƴewande damal holno fotata jeytirede e nder hen min mbimi ko hande o ñanden en kaalino ɗo en ko min ni e togare e ndim min dukiɗo hamin mbi kof mbimi wonde ko Ousmane ala e liste électoral ɓe mbi wonde pourquoi Ousmane ala e liste électoral en won tedde liste mi andini ɓe wonde tedde liste e wonde liste électoral ça fait 2 ok a famide ko gueɗe ɗiɗi jiɗa aɗa wawi wonde tedde liste taw ala e liste électoral aɗa wawi wonde tedde liste taw wutoyta mais ɗum kawis aussi parce que aɗa vraiment ɗum so waɗi c'est-à-dire que ɗum so waɗi sa yimɓe ene ɗuminen seeɗa par ce que ɗum ɗon so waɗi déjà au niveau de la préfecture mo ɗumin ɗo ɓen pour ɗumina par ce que ɓen foti wadde contrôlé ƴeew est ce que oɗo ɗumin par ce que déjà an saɗa woni liste tan il faut que ande beela an ka goto walla wotta oɗo Abbas aɗa andi conseil constitutionnel wonko gandanɗa hoore maɗa hay sinno tawi andi ɗum tant que addaka e muɗum haalata gonga fadata tan ko ha saaha o yetto so saaha o yettima so ari muɗum han waɗata ko foti wadde ko d'accord donc ɗum ɗon ene jeeyani hande o ko woni assemblée nationale ko wonani assemblée ko Bassirou Diomaye Faye ko waɗi hecci hanki ko les 4 projets ɗi gandanɗa hoore maɗa o waɗi ɗumen décrété ɗiɗo ɗumanaji 3 woni gadiɗi ɗi gandanɗa hoore maɗa ene poti nattinede e nder constitution leydi Sénégal hay ɗiɗon 4 ɗiɗon so tawi e ƴeewi ɗum ɗo ene jeeya e nder hen heddi kanko Ousmane o jeeyaka o woodani o ala hen ɗo kaala hen ɗo kala ko neɗɗo wawi haalde goɗɗum ko ene haala ko weeli fittande muɗum tan kono kay haymo janggani tarani tarbinaki so tawi namdama ɗum ɗo Hawa Diagne e uddede haqqille ala an so tawi namdama ɗum ɗo ene foti wawde jaabade ɗum kañum fof e hawa ke wajiɓe jeeyde ɗum addimu ni a yani o walan ɗo aɗa andi o jeeyede e wajiɓe ko jeeyede gulali gulli hani gulluma abbo hen taw jomum hay dara ala ko wawi addandema hay dara ala ko wawi firtandema mo gullanta o tinanima ɓattiɓe ɗum tinanima ɓattiɓe ɓeɗon tinananima ala on foti foftade on foti ko foftade donc heddi noon ko aɗa andi yidde ko jambur gonga ala ko neɗɗo wawi hen si par ce que joni mbiɗen haala man mbimi sukdebbo biɗe e wonde so yummum walla so bammum rokki ɗum gorko wiyata ko yiiɗa so yummum rokki ɗum gorko wiyata ko yiiɗa kono so tawi noon so tawi comme par exemple Ousmane Sonko wimo yo resodira hayso koye kangal on arrata wona mawɗo kellifaɗo darima wi wonde so baba wossata no wosso baba mum watta Sonko Allahu akbar mawɗo kellifaɗo darima wi wonde so tawi damal aljanna uddirama damal jeygol uddirama kañum wiyama yo fa aljanna kanko o wiyama yo fa jeygol kañum ma wosso dame ɗe faye jeygol kanko o faye aljanna ay binoɗo nono hande o itodirta e makko ala andi yimɓe fof ne gandi ɗum bino noon itodirta e makko bino noon o itodirta e makko kono noon nde haalata ɗum nde wonduno ko yidde wona nde ɗon yidde ko yinno hen ko o dañani ɗum e nder yidde makko nde ɗum waɗi o ruttiti hen caggal hande omo hersa wiyede noon kono noon ko pulaar wiyata ko konngol ko ndiyam so rufi ɓoftatako kala ko aɗa haala e gurdam maɗa surtout e aduna hande o mo yimɓe goni e ɗiɗo varuji e oɗo technologie ɗo yarata ɗo haal ko gandanɗa hoore maɗa janggo e jaam so tawi a simtanama ɗum ɓiye hersata kono wonko woni ɗo hande o kala kaltanaɗo ɗum janggo e jaam so tawi ɓiyum ko dimo sa rentaki wartoto ɗum noon yo Allah faabo dandu men hen no fewi donc sen jalti assemblée nationale e oɗo vraiment ngal ɗo kuulal ganduɗa ko ɗum forcing vraiment a ƴewat coalition Diomaye président jooɗima hanki kamɓe aussi vraiment ɓe kolliti muusal e mettere nde ɓe jogui te pourtant ɓuuri ko hawnade hen kamɓe ɓe mbiki e wonde ko ɗum député ji majorité kañumen jiiɗi yaade to e assemblée goto ɗum ɗo jawtini ɗum noon kadi kanko mo ganduɗo hoorema kanko woni Mimi Touré o joofima hen Ayib Daffé e mo ganduɗo ma kañum woni El Malick Ndiaye eyyi aɗa andi Mimi Touré so tawi wi wonde El Malick Ndiaye wi Ayib Daffé holi kamɓe hol El Malick Ndiaye
kañum woni président assemblée nationale kañum woni président assemblée nationale kono noon hol El Malick Ndiaye kañum wonno porte parole Pastef kañum jogino communication muɗum ok hol Ayib Daffé ko kañum lomtina e place Diomaye e nder Pastef woni secrétaire général Pastef ok mi faami joni kam mi faami no feewi bamona hay seeɗa aɗa andi yimɓe ɓe kaala ɓe mbima wonde Diomaye koko waɗi démissionné e Pastef Diomaye waɗani démissionné e Pastef Diomaye wino ko waɗi démissionné poste muɗum secrétaire général c'est ça kono noon Diomaye waɗani démissionné poste secrétaire général koko riiwa ala mais kan Diomaye koko Ousmane Sonko riiwi Diomaye e nder poste muɗum secrétariat général mais Diomaye nde nanga e kaso Diomaye nangira ko sababu nde Ousmane Sonko Diomaye ko kañum wino magistrat ji ɗi ko sukañaɓe jiiɗi ko ñamde Sonko ɗum addunomo jaggede ɗum addanimo nangede o waɗa e kaso joni noon ɗo o waɗa e kaso ɗo lebbi ɗiɗi lebbi tati kanko Ousmane Sonko nden o natani kaso o waɗi renouvellement du bureau Pastef wadde o ittima gila o waɗ renouvellement du bureau Ayib Daffé kañum wonno secrétaire général adjoint Pastef Ayib Daffé o lomtini place Diomaye wona Diomaye ene démissionné matti Diomaye tinan parce que pourquoi Diomaye nde wonde président tan wiye wonde waɗi démissionné ayi mami haalani gueɗel wona ko funtiɓe jahar wona ɓe lumboto koye hakkillaji yimɓe ɓe nanguiri ɗumen ko hangaɓe ɓe nanguiri ɗumen ƴoƴani kono noon wonɓe kangaka won ƴoƴɓe won finɓe won ɓe gandanɗa hoore maɗa kala koɓe pewti ene gandi koɓe pewjata koko woni guila nde ɓe cuwa fewjude nde ok joni noon kanko Diomaye yimɓe ene kaala kamɓe Pastef naɓɓe de eɓe mbiya Diomaye koko janfi Sonko walla Diomaye koko yiiɗi janfade Sonko janfi Diomaye janfande ɓurde bonde e nder aduna on janfuno way janfano way an min ko enen gondi ko an ardi min ko min woni secrétaire général min nanguirama sababu ndema mi waɗama e kaso wona kay jingandemi wona darade wonde ƴewde no jaltirmi wona ƴewandemi avocat ji wona ƴewandemi soutien ji so wona mbaɗa renouvellement caggalam ɗon ɗo gonmi e kaso mbiya wonde a itti kam e oɗo poste a lomtini ɗon adjoint ɗum wona janfa ko janfa walla wona janfa yoɓe namdo Pastef naɓe mais ɗum ɗo ko janfa walla wona janfa holko addani Sonko wadde ɗum yoɓe namdomo ɓe namdotako yimɓe Pastef ɓe namdotako ɗum hol namdoto ɗum yimɓe Pastef namdotako ɗum Sénégal naaɓe e koye muɗumen namdotako ɗum pourquoi an Sonko nde feeñi fewde ñallangal hande a meeɗi yide Sonko ne waɗi débat ɗiɗi ala fof wona o jooɗo tan ɓe tottamo micro o haala ko wini fittanno hayno ɓe o yenna ɓe o seyfita ɓe ha ɗo joni ɗo gonne ɗo koye ɗum o yaha hayno woni député e 14e législature so ari o haalata haaju makko tan so gayno o yaha o yaha lawol makko ha ɗo joni kala ko dañi koye ɗum o dañi kono noon ene anda hakkude makko e Diomaye so tawi janfa ene wiye min de so tawi mbaɗa ñaawa ko Sonko janfi Diomaye janfa ɓurɗo bonde ok kono noon tigui ko heddi ko noon to banggue coalition Diomaye président mbiɗa wonde ɓe mbi wonde ɗeɗo kuule ɗiɗi ɓe jaadani hen ɓe kaali ɓe jaadani hen kono noon wona hande ɓe mbasi yaadude ko gila hanki manam gila coalition gila nde ɓe jeehi kanko Sonko o waɗi terrain meeting makko wona gila nden haala ka hankadi fucciti le lendemain Bassirou Diomaye Faye ñande o waɗi terrain meeting ñande hen Ousmane Sonko wi wonde wonko fewja won debbo goɗɗo moɓe gaddi ɓe mbi wonde ɓe lomtina Aïda Mbodj kono yoɓe gandu on wona ha par ce que baɗɗomo o wawa wadde haydara iwi to faati gayna minen ko minen jogui ko minen badde holmo wiyata wonde wawa wadde o wiyata wawa wadde ko Diomaye holmo wiyata wonde wawa lomtade o wiyata wawa lomtade ko Mimi Touré holmo wiyata wawa lomtade woni mo wawa lomtade ko Aïda Mbodj holmo wi wonde ko kañum waɗata ko kanko wiyete no janggo e muɗum ni Diomaye yaltini liste wiide wonde coalition Diomaye président ardini Aminata Touré ardini ɗum Aminata Touré itti Aïda Mbodj d'accord ɗum waɗi tol joni noon ɗum wayi hono nda noon Mimi wone liggade
ɓe jeehi assemblée générale Diomaye wi wonde darne section ngaji moɗon e sous section ngaji moɗon e nder leydi Sénégal kala o rokkiɓe oɗon autorisation hande o financement coalition Diomaye président hotoɓe dañata financement ko wona e Bassirou Diomaye Faye nde ɓe mbaɗi ɗum nde ko nden woni nde Ousmane Sonko binoɗo hanki min cohlani yaadude hay goto ko Pastef tan ko ɗon o udditi apte muɓe mbino wonde ɓe mbaɗi créé o ɗon o ummitini ɗum par ce que o sohliti yimɓe ɗon ɗo Diomaye noddi yimɓe makko puɗɗima ɓabbitade faade to Diomaye o ummitini ɗum ga hen et parce que kanko ɓoyan ko waɗino appel o wiyete wonde eɓe cohli ko 1 million de ɗum o dañata ɗum ko hedde mayde makko ko o wonta ɗum dañde e ko heddi ko coalition Diomaye président kamɓe ala ko waɗi ɓe wadde conférence de presse o hanki so wona jabtade ɓeya wonde ko gadduɗon ko min jadani hen loi o hayso ɓenni assemblée nationale min de ha ɗo ɗo gonmi ɗo ɗon ɗo ɓe jaɓɓi ngal ɗo jaɓɓal ɗon ɗo Aminata Touré woni ɗo yeeso mabɓe ɗo henna mi gonɗinani loi o so tawi ɓenni to assemblée nationale so tawi ari palais présidentiel joɗima e tabal Diomaye so tawi ma Diomaye signe ɗum walla conseil constitutionnel aussi est-ce que hade muɗum yaade to conseil constitutionnel président kañum waɗata promulgué ok joni noon kamɓe so tawi ɓe ummima toon to assemblée nationale président heeɓi ɗum mete ma yaw wadde signature muɗum wonde ne yaade mabɓe e oɗo ɗum mo gandanɗa hoore maɗa ene artira Sonko biɗo wonde o timmani wonde gardiɗo o timmani wonde président parce que o meeɗi wiide ɗo ete wonde enen joguiɗen ko probléme leader quoi ko ɗum woni ko mbimami ko on biɗo wonde on mo gandanɗa hoore maɗa ko kanko woni président on wi wonde Sénégal ene jogui probléme gardigo joni noon mete on biɗo mo noon kanko ɗo Sénégal naaɓe 17 million Sénégal naajo dari suuɓi Diomaye yo woni président kanko guel ɗo neɗɗel gotel o yalti o wi wonde oɗo mo Sénégal naaɓe cuuɓi oɗo o timmani mete kanko mo itta ko Sénégal naaɓe tottimo ko o totta ɗum oɗon biɗo mo o timmani o firti ko so tawi o waɗi ɗum ko o gonɗini on ko wi wonde o timmani ko joni mete ma waɗ ɗum walla o waɗata ɗum ko namdal kono min so tawi mi namdama min hooram mbiyanmi wonde ko o signenta oɗon signature ok so signi ɗum holko jogata bon mi anda kono min mbimi wonde ko o signenta oɗon signature par ce que mbimi o kanko so signini kam an jiiɗa ko signina namdotoɗa ko goɗɗo min jimi ko o signenta a faami min jimi ko o signenta d'accord ɗum ko hen gueɗal gueɗal keddigal ngal e nder hen kamɓe coalition Diomaye président conférence de presse moɓe mbaɗi o ko ɓeydade feññinde tendance uji ɗiɗi gonɗi ɗon ɗi mais tendance uji koko leeri ɗum kam ala so haysa moɓi guirima non aɗa andi wonɓe gandanɗa hoore maɗa ha ɗo gonɗinani e par ce que jakki en mbiye wonde woni ke wadde jeu e ko jeu ɗum jeu cache fare gayn kono noon politique jeeya gajate wonde komin lomtotoma kala leader politique mo kuccitiɗa aɗa wonduno e muɗum woni leader maɗa pinɗa subaka goto janoriɗa ɗum an ko min lomtotoma on karmodiri ala ko halno gonɗo président de la république yiiɗa artude ko yewti kono noon en limimi ɗisi dañi ka ban noon kono yafat souci on laisse tomber mataw gasdirten ko appel erango ministre de l'intérieur le 30 avril o erima landaji politique gonɗi ɗo ɗi pop nde garata eɓe joddo eɓe jewtida aɗa andi ko ɓuuri ko hen hawnade woni comme par exemple oɗo article gonɗo e wotoyede to assemblée nationale sinno ko vraiment ɓe jinno ko ɓe noto est ce que ɓe muñatano ha ministre de l'intérieur gayna appel muɗum oɗo erango eringo joni noon FDR naɓe e woɓɓe foof mbiki e wonde jiɗɗa notiyade goɗo noddanka est ce que eɓe jogui hen droit walla est ce que poti ko notiyade walla holmo foti ayi noddando ministre de l'intérieur ko pulaar wiyata ko gulali ɓawo songere gulali ɓawo songere gulali caggal nde songa ha gasi gona e wullude eyi boy wullu boy o gila songandem ok ministre de l'intérieur waɗi koko foti wadde so tawi ko noddudeɓe ɓe kalda kono noon nde o foti noddude nde wona nden o noddi o fonno ko noddude gila ɗum ɗo yahani walla ɗum ɗo dartine haaɓe jooɗoɗo ɓe kaltida par ce que ko waɗete ɗo ko a faami de koye ɗumanaji électoral leydi Sénégal jeeya
kala ko président ene mema hen walla ko assemblée ene mema hen parti ji politique ɗi société civile a famide ko kañumen poti adade noddede jewtide hen ha paamodira e nder hen nde puɗɗo ko paamodiri ko tongue nawane député ji ɓennina par ce que sum famille fitti ko hay goto jeeyani ɗum ko yimɓe fof ndendi ko yimɓe fof ndendi donc yimɓe ndendi poti ko yewtide ɗum poti ko yewtide ɗum joni noon kamɓe FDR wiide ɓe wonde ministre de l'intérieur noddiɓe ɓe notoyta ko ɗum a faami de ɓe potani wiide ministre de l'intérieur so noddiɓe notoyta ko aɗani holto ɓe ponno notoyade ɓe ponno notoyade ko subaka hande o assemblée nationale kamɓe fof société civile parti politique gonɗo ɗo henna mouvement politique mouvement associatif kamɓe fof wonɓe ɗo henna yimɓeɓe mobilise o mbaɗa no mbanno Ablaye Wadde écart bloquant o nde nawi assemblée nationale Cheikh Bamba Dieng nde tongat nde kaɓɓara koye muɗumen ceenuji damal assemblée nationale ko ɗum ɓe ponno wadde e ñalawma hande o e subaka hande o mais est ce que sikki guireji Oumar Sarr e wondiɓe muɗum guireji natti wadde hande Oumar Sarr e wondiɓe muɗum Mondiaye Cissé en kamɓe ɓeeɗo Aline Tine en kamɓe ɓeeɗo a famide Seydi Gassama mi joña ɗum banggue par ce que kañum ko Pastef najo a famide ala Seydi Gassama Pastef najo kamɓe ɓeeɗo poti noddude hande o mobilisation kamɓe poti noddude hande o mobilisation non doyen koɓe jooɗi e ñallagal hande koɓe jooɗi ko tuggude nde ɓe jooɗi feede ñallagal hande a nani Seydi Gassama défendani population kala ko Seydi Gassama waɗi défendre ko intérêt Pastef ah bon yew ɓeɓe mbiyatno ɗo ko martiraji ɓe hol baɗɗo ɓe défendre wona Seydi Gassama est ce que Seydi Gassama o waɗi défendre jomen station ngaji essence uji duppanoɗi ɗi wona ko société civile magasin ngaji gujjanoɗi a nani o défendi jomumen a nani Seydi Gassama défendi car duppanoɗo ha sukaɓe ɗiɗo maayi hen yara a nani Seydi Gassama haali haala ɓen a nani Seydi Gassama haali 100 bis dem dikka duppanoɗi Keur Massar ɗi a nani Seydi Gassama haali hen ko haɗimo haalde hen eyyi mataw ko haɗimo haalde hen ko heɓani yamirade par ce que ko Pastef naɓe mbarno Pastef ne man mbarno koye muɗum ok bisimilla e ko wona ɗum ko mbimami FDR naɓe hande o Oumar Sarr Mondiaye Cissé en kamɓe fof ɓe ponno mobilisade hande ko damal assemblée nationale ɓe mbiya député ji ɗi he woto gote hay goto e mon min jamirani yo vote ɗiɗo loi ji ɗiɗi L29 e L30 o hay goto e moɗon min jamirani yo ɓennin ɗum toon to assemblée nationale wona ɓe mbi won député ji ko kamɓe gonan toon population c'est ça so tawi député ji gonan toon ko population député ji hoto ƴeew ko nafata neɗɗo muɗumen goto tan mbiya wonde ene gadda ene pawɗum e dow population dow 18 millions de Sénégalais c'est pas juste kamɓe poti noddude so tawi ɓe noddi société civile forum civil parti ji politique kamɓe fof hara nde ko haare politique hara nde wona haare nder bureau ji hara nde wona haare nder saluji hara nde wona haare TikTok hara nde ko haare physique ɓe gummo ɓe jaaha damal assemblée nationale ɓe daro ɓe mbiya loppet mais est ce que ɓe cuusa kamɓe cuusa ɓeɗo opposition oɗo suusa gaz uji betteɗi ɓe cuusa ɗum oɗo gaz ala kulɗo gaz gaz ala kulɗo gaz mais an aɗa sikki an gaz uji an aɗa suusi ɗum gaz uji ɗum kadde par ce que yimɓe heɓ a yita ɗumen mbaɗa manifesté a yita mbaɗa haydara oɗo ay wasde wadde manifestation wona hulde gaz kala ko jiiɗa jogui ko ɗo fuɗɗorto kala ko jiiɗa jogui ko puɗɗowo ɗum d'accord faami mine ma en kaldat pewjiden ƴeewo en Hawa Diagne gadden ƴeewo en Djiby Dieng gaddo en ƴeewo en Sadio Diaw gadden wona ko noon yaara Hawa addoya goɗɗo Sadio addoya goɗɗo goɗɗo adda goɗɗo goɗɗo adda goɗɗo ko noon dañirte kono noon fuɗɗorta ko tan yimɓe temedere puɗɗitta hunde lawol gotol idée ummoto tan koye neɗɗo goto alay saago wooda baɗɗo volontaire tan yalta idée ummoto tan koye neɗɗo goto miijo wadde hunde ummoto tan koye goto wooda tawtuɓe ɗum e nder hen d'accord ok joni noon heddi ko eɓeni toon ministre de l'intérieur noddiɓe ɓe mbi wonde ɓe notoytako wasde ɓe notoyade haydara ala ko firti notoyade ɓe nde haydara ala ko firti wasde notoyade haydara ala ko firti saabu ko fonno ministre de l'intérieur ko noddirtunoɓe ko fonno haalede ko ɗum nana woni e tabitinede to assemblée nationale soɓe jeehi to ɓe mbi wonde ɓe jaɓani hono no ɓe mbirno guila adana ni wona hande ɓe piniri ko dugo toon to assemblée nationale Tamsir Thioye wi wonde ko kamɓe koɓe mbaɗi ɗo henna ko wonani foti yaarude kañum won namde ɗe namdinoɓe mete koɓe mbiɗo henna ko
loi d'urgence oɗo moɓe gaddi toon to assemblée nationale mere ko président de la république yamiri walla ala ɓe mbi ɗum wonde ko fonno namda ɗum koye réunion commission wi wonde kañum namdi ɗum koto commission dañani jaabuwol namdi président assemblée jabtaki ɗum namdi président no wiyatnono kadi groupe parlementaire maɓe on jabtaki ɓe namdi ha e ñallugue hande gue finiri ko namdade kono ha joni jabtaka wadde somi faami dal ɓuuri ko raɓɓide woni ko forcing total ko forcing ko minen jogui assemblée nationale minen jogui majorité kala komin jiiɗi wadde ɗo ene ko ɗum ɓennata somin gooti ɗo loi hande mandat président yo haaɗe duuɓi ɗiɗi e feccere ko ɗon haaɗata a sikki wona ɗon e payi a sikki wona ɗon e payi ɗon so tawi oɗo yawti ene wawi ɓe paya ɗon so oɗo yawti ene wawi ɓe paya ɗon kono kamɓe feere foof nde ɓe mbawi wadde kono yo Ousmane yo jeeya tan ok mawɗo Allah jarama vraiment a jarama danaka yewtere meɗen gasi e ko dañoɗen toɓɓe dañƴen tongande bandiraɓe presque ɗi kuuɓi konngol ma battindigol mawɗo konngol am battindigol tan ko wiide wonde yimɓe ɓe haare politique ko haare politique donc haala politique ko haala politique so yonti kala hen ko yonti ko yo waɗe haare politique ko haare politique haare politique ko haare politique haala politique ko haala politique so kala hen ko yonti yo waɗe kala ko hen ko yonti yo waɗe ok waɗede nde noon firtani yoɓe mbat no ɓeya mbaɗatno ni yoɓe bunno yoɓe kel yoɓe pus wujjude kaake jana gujju kake helde kaake jana diftade rewɓe janan diftade ɓiɓɓe janan ala ɗum ala hen ok d' accord kono yoɓe mbawi darade kam ha aduna tinaɓe darade kam wiide wonde mi ala hen ha aduna fof tina mi ala hen ɗum kam hoto ɓe donku ɗum ok mi faami mi ala hen ha aduna fof tina mi ala hen ɗum hoto ɓe donku ɗum kono mbimi wonde ko mbasiytomi Oumar Sarr e wondiɓe muɗum woni FDR ko mbasiytomi e Abdou Karim Khourouy Khadian a famide ko mbasiytomi e ɓen ɓe gandanɗa hoorema joni kam mato association islamique uji godani par ce que hankadi oustas uji fof gonti corrompiji oustas uji fof hankadi gonti ɗamini asiki wona hawa en natti haalandiɓe haala Allah natti haalandiɓe haala nelaɗo batti haalandiɓe tan ko haala intérêt ji muɗumen wonde jalte jarlito ɗe jeehe mbardiroye ɗe ƴette pittali moɗon jeeyon sababu nde kaari e ɗum de oustas uji min nannina kal min jiyanne kadi oustas mbiɗo wonde oɗo oustas ko haali ko fotani ɗum haalde ok oustas noon so tawi janngunoɗa ko qur'ana jannguɗa ko sariya aɗa haalani yimɓe ko Allah wi to banggue qur'an aɗa haalani yimɓe to banggue sariya holno lelori holno ñaworte holko moƴƴi holko boni holko dagui holko harmi so tawi a woppi ɗum a tawti min e dingiral bawɗi kala ko dingiral bawɗi namdi wadde min ndema min mbaɗe maɗa ɗum noon Allah jarama vraiment a jarama a ñaganama Allah moƴƴere e weltare tigui rigui rendudema plateau no kewɗen wiide kala saaha udumere wona lomto bafal enen gandi hewno ɗowde yewtere nde ɗo ganduɗa makko lewlal communication ko mawɗo Abou Samba Diop kanko aussi vraiment omo jaggui ko ɗum woni sababu o enen calmini aussi Mouhamed Ndim mo ganduɗa hoorema vraiment ɗum nen mi nani noon kadi ko haala ko foof par ce que aɗa andi mi alano ɗo yit kono noon kala ko haala kam e ɗum ɗoji kam mi nani vraiment e plateau ji wonde ken dogɓen e gueɗe ban noon ɗum noon en jaafimo kala en ko nanɗen en jetti noon en jarni vraiment sohna a dogari ka garninoɗo en jetti en jarni sohna Kane woni ko toon to Bruxelles omo yeeɓa en à chaque fois ndo émission wara vraiment fawa sur la table wiyete ko sohna Kane ko ɓiɗɗo e Samba Ngalanka toon to Thiangay Ali Maram en calmi aussi Dial Sall woni ko toon to Dowlaji Dentude également ɓen ɓe ganduɗa ma enen toon ene jeeya to Tulde Dimatto kamɓe kala enen jarnaɓe vraiment e weltanadeɓe surtout à chaque fois ndo mbaɗɗen émission kala ndu gasi vraiment maɓe noddu en gam vraiment yodnade ko watte ko ɗum noon kamɓe goni yontaɓeɓe kamɓe goni kadi jarnateɓeɓe en jetti kamɓe kala en jetti aussi mo ganduɗa ma kañumen gonno toon to Kabirto woni sohna Fati Ndiaye wondude e sohna Hawwa Diagne mo ganduɗa hoorema vraiment kañumen hande memama no fewi e vraiment en jettiɓe kamɓe kala mawɗo allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ya laaɓi ceer yewtere meɗen lewlewal communication